نواد اسم جادو دروه سيدي أحمد نلال صلى الله عليه وسلم. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا صدق الله العظيم. وأديفوا بي السلام عليكم بتلمني دنتانغال فوفو بتلمني دنانغال سيرم بوانبه دوبه بتلمني أهل البيت أن إذن نردنا سلمنا نغو إتيارنا أبو بكر تال سباب جند من هنله وكانكو إذن تلمنا بنيراد دبو فاطمة كوليبالي وي إذن تلمنا دنانغال أربي فوق وأدي فوق إذن بي الحمد لله رب العالمين إذن بي الحمد لله رب العالمين en jettirin Allah no moƴƴi so Allah rokkima wadde hunde rokkima kadi a watti ɗum ɗon ko alhamdulillahi rabbil alamin en jooɗinomo ɗo rowande en mbaɗi ziyare o takosan o taksan ceero Aboubacry Tall Allah rokki en wurde ha hikka eɗen batta eɗen poti yettude hen Allah en jetti hen Allah no moƴƴi noon enen tawtoraɓe ɓe en jetti hen Allah ɓe tawaka ɓe adiɓe en ɓe kamɓene kadi yo Allah ɓuɓanɓe yo barke mabɓe heddo e leydi gam barke annabijo so wona weltade tan e weltanade Allah subhanahu wa ta'ala e weltanade ceero meɗen Seydi Cheikh Tidiane golle ɗe kam moƴƴi peewi ndewi lawol Cheikh Ibrahim o wi ko ni tan ceero Hamidou waɗanno a lomtimamomo a fewndi a moƴƴini ɓe beltima hen o wi eɓe jettira ɗum Allah kadi o wi o wiyata tan kanko Sharif
ko dental ngal kamɓe rewɓe ɓe yo ɓeydo tinnade ɓe ɓeydo darade ɓe ɓeyda andude hakkude maɓɓe e Allah ɓuri tiidde fof e nguurdam neɗɗo ko jogade temps so Allah rokki on moƴƴere jeyaɗo Allah ene walla on e diine mon on tinnoto on daroto on ballat koye mon darnon koyɗe mon gonon gootum gonon haɓɓere wootere ɗoftodiron paamodiron hande o saaha e o aduna goƴaji ɗi haajuji ɗi caɗele ɗe ne wayi hewde ni Allah hokka on neɗɗo moƴƴo ɓi moƴƴo ene walla on e diine mon onon ne tinnoɗe no moƴƴi o wi kanko Seydina Sharif ko ɗum o wasiyato en kadi jagge e dental ngal no moƴƴi nangue hen ha tiiɗa dental ngal ko dental l'islam ko dental julɓe kamɓe ceerno Abou ɓe duwantomo balɗe juɗɗe wondude e cellal wondude e hattan saabu omo lomti aduna o fof almudagal fof omo lomti ma kanko ceerno Abou ko hono ni kam weeɓani wadde da'iraji ko janginde yimɓe alqur'ana e diine mumen andinde on holno ndewirton Allah e o zamanu ceerno ɗum weeɓani ɗum ko hunde sande ceerno Abou ɓe beltanima noon ceerno emin beltanima no feewi o wi haala makko hande fof tan ko duwanade ceerno Abou nde wonno ko waɗata ko ballal julɓe ɓe ballal l'islam o weeɓani e aduna ko weeɓani e aduna ɗum ceerno Abou waɗata yo Allah junnu gurdam makko kadi hay hunde o faandahi hen so wona tan Allah ɓolo kala komo daña hen taw ko Allah o heɓirta ɗum noon min kamɓe ɓe gandi ɗum kadi eɓe ceebi ɗum yo Allah junnan en ɗum barka annabijo o kamɓe da'iraji ɗi yo ɓeydo darade tan ɓe ɓeydo tinnade so wayi noon tan moƴƴat pewat rewal lawol wa amma Farmata Coulibaly koye men jeeya enene makko ken gootum ken neɗɗo gooto en gona yimɓe ɗiɗo ɗeɗo golle enen makko fof ndendi ɗum eɗen ñaago Allah tan ɗum ɗo yo Allah junnu ɗum nde wonno ko dewal Allah ɓolal kadi Allah ene heeɓe hen ɗum ɗo tan ceerno Sharif inno ɓeydude hen gueɗel gonngel nguel o ɓeydata hen ngel noon o wi o haalde hen e ceerno Mountakha e Farimata Coulibaly hankantine ballodiren saaha o so heedi hankantine hono no mbaɗirten ziyara men o ni ɗum ɗo jeeyete hen ceerno Mountakha ceerno Abou o wi hono no mbaɗirten ziyara Sharif Ahmadou o ni ɗum ɗo ne o nattini ɗum hen e nder ziyara he hande ceerno Abou Tall wi alhamdoulillahi rabbil alamin kanko Seydina Sharif o wi no ƴettirten ziyara Sharif Ahmadou o ni no mbaɗiranten ɗum programme ni hakkandi en ƴetti ɗum ɗo yanti e ɗen ɗon golle alhamdulillah ceerno Abou Tall wi ɓe nani ɓe jaaɓi ɗum ɓe beltima e ɗum o wi ɗum ɗon so ɓenni natti ko Farmata ko ceerno Abou wonti Sharif Ahmadou hankandi alhamdulillahi rabbil alamin hankandi eɗen jogui gueɗe ɗum ko enen jeeyi ɗum ɗeɗo gueɗe ko enen jeeyi takosan o ko takkusan ceerno Abou
takkosan o ko takkosan ceerno Abou Tall eɗen gollide makko e ballal Allah e nelaɗo Allah e Cheikh Tidiane e oɗo takkosan omo lombi e nder ziyaruji Sharif Ahmadou alhamdoulillahi rabbil alamina ceerno Sharif wi ko noon de oɗo takkosan e oɗo programme e oɗo conférence oɗo ziyare o wonti koye ziyaruji e taksanuji Sharif Ahmad Tamro Welo Jeya ceerno Sharif wi alhamdoulillahi rabbil alamina ɗum ɗo tan o yinno ɓeydude hen hankatine ganden natti Farmata Coulibaly natti ceerno Abou wonti Sharif Ahmadou enen fo eɗen nder hen ɗum tan o yiɗi ɓeydude hen garɗine yonne fewne ha feewa aha kay woni diine ko fotino diine l'islam jangde mum tijaniya janginteɓe mum ene foti ɓurde ɗo ene foti yodde ene foti yonnede ene foti sinkede ɗurne ha ura an abdiru bakhiru khayra al-bukhuri wa afrisu sajadati takriman ala al-qudami fof koye taksanuji nabi sallallahu alaihi wasallam ɓeya kala noon jiɗɗo ko gonga e mum ene dayire he ene jeeya hen yo nangtu hen ha tiiɗa yo jaggu hen ha tiiɗa neɗɗo andirta tan ene wondema aɗa wonde mum ko gonga e ma ko jaadoton ko golle ɗeɗo daro hen darde fuɗɗi ko haqqille darde fuɗɗi ko feere darde fuɗɗi ko miijo hay miijo moƴƴo e jewte ko ballal ceerno gadda doole ma gadda jawdi ma mbaɗa hen daroɗa hen jeeɗa hen sa waɗi ɗum tan andama an ko hen jeeɗa tinnoɗen mbaɗen ɗum eɗen mbaɗa ko ɓuri ɗo famɗude taw Allah heɓatake hen ɗo Allah ne heeɓe ɗo mbaɗen e lahal Allah mbaɗen e golle Allah daronɗen Allah nelaɗo Allah e Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu keɓen Allah ɗum ɗon tan woni haqiqa ko heddi ko fof jamanu o ko zamanuji bayliɗi ɗum noon yo Allah wallu en enen kam mbasen waylade yo Allah wallu en ɗum ɗo o yinno ɓeydude e jeesa mon ha ceerno Muntaka an jogui da'iraji ɗi ko woni ɗo ko fof ko an jogui e yeeso ceerno Abou e bandiraɓe fof ɓe nanire ni ɓe paamire ni ɗo eɗen jogui ɗo programme uji e Dakar caggal ziyara men eɗen jogui programme Kermassar da'ira men gonɗo toon Kermassar eɗen jogui programme da'ira men Dieynaba Dia hiɗani fof omo waɗana en ɗiɗo fof ene beeli en ɗiɗo fof enen jeeyi oɗo programme en ƴetti en tambimamo en nanni e nder meɗen hakkanti mbatten fewjidde hen kalden hen mbaɗen hen batuji pewnen ha feewa ko ɗum o yiɗi soɗen mbawi mbaɗen hen mo ɗum ko noon ko ɗum woni ko sohli wadde ɗum noon ko moƴƴata hen ko e moƴƴere nde fof ko enen dendata ɗum yo Allah waɗan en jaam ko weltare mawde ko weltare mawde son ji ɓesgu ngu fo ari dental ngal fo ari ko jeyde ɗum ɗe dendagal galle Sharif Cheikh Oumar ala fo keddiɗo kamɓe fo eɓe ɗo ko jeyɗa noon a nelataki toon a yaha a waɗat ko an jeeyi ɗum noon mbatten haqqille e ɗum ɗo Fatimata Coulibaly noon ceerno Abou ko neɗɗo tinniɗo ko bawɗo yidde
ko bawɗo jaggude ɗum noon eɓe gandodiri kaɓe gandodiri faade joni duuɓi nogas ɗi mankata ko seeɗa ko Adama Sall woni sababu Adama Sall mo ceerno Ahmadou Wouro Sidi ko kamɓe goni bandiraɓe men rewɓe ɗo henne kanko e Amnata Cuun ko ari fof yanti hen kono bandiraɓe rewɓe kay Dakar ɗo ɓe gadi liggodirde gollodirde l'islam zéruji fof ko kamɓe ɗum noon wonko wonata yo yimɓe kalana ganda neɗɗo wona ko kewi ko tan kewa tan jeeɗa hen ala ko ni ɗum yaari il faut ande holto ɗum ummi tuggi nden noon ha joni kanko o ala ruttade caggal kanko Fadimata Coulibaly omo dari no fewi omo dañi no fewi kadi ko balluɗo en kadi eɓe ceedina ɗum e jeese moɗon ceerno Aboubacry Tall yo Allah renmon renmo reena dental ngal ɗo Dalifort dental ngal Allah reena ɗum reena ren eko taari en fof eko taari Dalifort fof ngar barke seyyidel wujudi seeramɓe arɓe ɓe onon fof ko kalɗon ko ceerno Abou ko Allah tan ɓolo kala jiiɗo on kala onon ɓe kam ene andi onon kam kon yimɓe Allah kala ko kalɗon ko Allah kalɗon ko sabu Allah ɗum ɗon ɓe paami ɗum ɓe nani ɗum ɓe jaɓi ɗum ɓe keddime ɗum yo Allah hokku en kadi duwade mo wuuri yo Allah hokku en hawruddo mo wuuri wonde cellal wonde kisal wonde yaajende yo Allah rokku en noon e yo ha heewa yo Allah rokku en ha heewa fo e gueɗe kewɗe ko jawdi waɗata ɗum ko haalis waɗata ɗum en kala e julɓe yo Allah waddan en ɗum sukaɓe men ɓe ceerno Haaji en ceerno Oumar en Baboye Sako en e gardogol ceerno Tijani kamɓe gadi en ga yo Allah lomtu koɓe mbaɗi ɗo ko fof kala koɓe nduwi ɗo ɓe ndoni ko julɓe ɓe yo Allah jaɓan en fof barke Allah e nelaɗo mum joni enen fof eɗen nduwo enen fof nduwdoto rewɓe ɓe ene mbawi wadde daade less kañum en enen worɓe ɓe mbaɗen daade dow nduwdoɗen duwa o timma o wi ene waɗi sababuji gonɗi hen kala irɗo jungo inani ko hoore muɗum enen iren jungo irenen koye men ɗum woni sababu duwa o mo jogorɗen wadde o enen jogorɗen waɗirde ni ceerno Mountaga noon wi wonko yiɗi ɓeydude hen o wi kanko ceerno Mountaga o ɓeydata hen tan koye haala Cheikh Sharif haala makko kay ko eyi tan o wi ko kalɗa ko Cheikh Sharif wonde oɗo yo watte géruji he kadi yennaɗe programme he kala haqqilantagal mabɓe e connaissance mabɓe yomin ballodir ha moƴƴa ɗum ɓe jaɓi ɗum kono ko ɓuuri wawde yidde haalde ko ceerno Aboubacry Tall ko ligganino Allah ko e nelaɗo Allah e Cheikh Tidiane e julɓe ko Allah yoɓimo ɗum pourquoi kanko hande o jeeyama e ƴiƴam nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam Tall sabu Sharif wimo ziyare ma o takosan ma o wotti takosan Sharif Ahmadou wadde ƴiƴam makko e ƴiƴam Sharif Ahmadou ndendi kan kay hankante o malama ko liggantuno Allah o dañi o yettima Seydi Tall ko Fuutan kon mbiyata woyyo taare o yettima ɗon machallah ceerno Aboubacry Tall jarama joni Seydina Sharif ye mbattu haqqille en duwawo o noon dennagal worɓe wonɓe ɗo ko kamɓe kaldata duwawo o dande dow rewɓe ɓen mbaɗa daade less
ceerno Sarifi mbatten ko fatiha laawol gotol mbaɗen jawharatul kamali laaɓi tati wonande jagguɓe laawol ngol sen gayni salatul fatihi laaɓi tati tuutan ɗum woni duwawo o. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على عين الرحمة الربانية والياقوت المتحفة الهائلة بمركز الفهوم والمعاني ولفائدك بالإسلام بالإنسان بالحق رباني البرد والصيف وذول الأربعين ما جت لكل متعرض من الكفر والأواني والنور كالله كريم لا تبه كونك الهادي عن جهة المكان. اللهم صل وسلم على عينك التي تتجلى منها أرس الحقائق أي المعارف الأقوم سراجك التام إلى الصم. اللهم صل وسلم على نبي الحق بالحق الكنز العظم إفادة من ذكر هذا النور المدسم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. اللهم صل وسلم على عين الرحمة الربانية والياقوت المتحفة الهائلة من الفهوم والمعاني ونور الأكوان المتكون بالعالمين سعيد الحق رباني البرد الصيف ذو الأربعين المالية من كل متعرض من الكون والمعاني والنور كالله الذي ملأت به كونك الهائل للأمكنة المكان. اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها ورسلها عين المالك الأمر ذاتك كامل السم. اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق بتهل العظم عبادة منك إليك يا نور المدسم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعلمنا بها إياه. اللهم صل وسلم على عين الرحمة الربانية والياقوتة المتحكمة عائلة المركز الفهوم والمعاني ونور الأكوان المتكلم بالعالمين سعيد الحق الرباني عن برد الصيف ذو الأربعين مالية لكل متعرض من القرآن والنور كالله الذي منعت به كونك العائد للأمكنة المكان. اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها ورسلك عن المعرف لكم سيادك التام للأحسن. اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق بكون العظم إفادة منك إليك إعادة النور المتلزم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعلمنا بها إياه. اللهم ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا خالق الشيطان من كيده وسلب الإيمان وجورة السلطان والجيران ونفحة النيران وكل موضع عن الطاعات يا ربنا من الحاجات وشر كل حاسد وحاسدا وكيد كل كائد وكائدا ومفسد بالدين والقراءة يا ربنا وموجب الشقاوة بالله وبالكتاب وبالنبي المصطفى العواب والمثاني وآية الكرسي ذي المعاني وسورة الإخلاص ذي التمجيد وفاز من مات مع ومن دعا به على اليقين يجب بما رام من المتين يا مجيب يا مجيب فاقبل دعاء وجل قريب تسليم بالقضاء والصبر والرضا لدى البلاء بالمصطفى شافع كل الخلق ثبت إلهي منطقي بالحق الله وتسليمي على الذي بشر بتسليمي وآله وصحبه الغراء ثم الأولياء فلا يا مالك الكونين خنا إله الشر في الدارين أماتنا الله على دين النبي وهو بشيخنا الإمام طيب الله على دين النبي وهو بشيخنا الإمام طيب الله على دين النبي وهو بشيخنا الإمام طيب آمين استجب دعانا ولا تخيب سيدي رجعنا يوم لا أمان إلا لمن أمنه مولانا يوم لا أمان إلا لمن أمنه مولانا يوم لا أمان إلا لمن أمنه مولانا صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.